أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وشفيعنا محمد عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم، أرسله ربه بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. نسأل الله العظيم رب العرش الكريم كما جمعنا في هذه الدنيا، ونسأله سبحانه وتعالى أن يجمعنا غدا تحت ظل عرشه يوم لا ظل إلا ظله. إن جتي الله سبحانه وتعالى إن جولي إن الله دمك صلى الله عليه وسلم إن calmini dendagal mo tongode mum sengi e ayawo habarirde weltare ɓiɓe fulɓe andu diine ma e ayawo habarirde weltare TV. en calmini Sar Abdoulaye Sarr, Ghali Abouba, Amadou Dia, Amadou Ngatamare Ba, ɓinguel baba Oumar Samba Sy, joom juɓɓudi Aboubacry Ba. en calmini fofof. ene heedan en to kabirɗe to musidɗo men giɗo men joɗɗo golle biyeteɗo Saïdou Abouba ɗo e leydi France. ɗo yeeso haalirde ɗo ko musidɗo moon giɗo moon sahil moon Khalidou Abdoullahi Sy to cuuɗi men soodi ngo, kono sagoji ɗi ko ɗon denndi e leydi France. en jetti Allah moƴƴo moƴƴanowo jeeyaɓe mum o moƴƴani hen hannde kadi wawde artude ɗo e jottade ɗo kadi addande en ko gownoɗen addude kala ñande hoore biir so tawi ndiɗo jamdi heedi. eɗen goni e hoore biir walla mbiyen aset walla mbiyen samedi fof ko gotum. eɗen goni e jeegom lewru men wiyetendu colte walla mbiyen 6 février ko gotum. taw eɗen kucciti e dendagal ɓiɓɓe fulɓe moƴƴuɓe ɓe Allah moƴƴini, eɗen gaddana ɗumen ko fati e qissaji annabaɓe. taw eɗen gonno e qissa annabi Yusuf. en tuggi gila holko woni sababu simore suratu Yusuf jippade. en tuggino gila toon. en kaali holko addinene jippade. en kaali gueɗe ɗe foof, wona gueɗel gotel woni sababu, kono kanjum fof en gaddi. en jeehi ha en kaali hol gonɗo bamum Yusuf, onne hol gonɗo bamum, onne hol gonɗo bamum, hol lasli mabɓe kamɓe foof toɓe gummi koɓe jiide nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam hakkude mabɓe foof. en kaali en gari ha en kolli Yusuf ene jogui mawnumen ɓe jiide baba, kono kadi taw ko yummiraɓe mabɓe jiide yumma e baba. nde won noon ba mabɓe resi ɗiɗo jiiduɓe yumma e baba. yummum annabi Yusuf hade mum arde ɗo Yaquba ɗo ko Rahil e Laya. Rahil ko miñum, Laya kammi jiidi yumma e baba. bammaɓe wiyete ko Laban, kono noon Yaquba yinno ko Rahil gila adan. Laban no wi kamɓe ɓe jarani miñiraɗo resa mowdiraɗo ne heddo ɗon. ɗum waɗi o adi resde biyeteɗo
laya caggal ɗum resoyi biyeteɗo labani en kaali ɓesgu yaqubu foof yalti koye rewɓe nayo kamɓe ɗiɗo ɓe rewɓe kalden goto fof ne joguino korɗo mo bamum hokkuno ɗum yo ya walla ɗum e liggey ɓen ɗon horɓe noon ɓe guitti ɗumen ɓe jebbili ɗumen annabi yaquba kadi restiɓe kamɓe foof goɗɗo hen goto wiyete ko balha goɗɗo wiyete ko zalfa waɗi o resi ɓeɗo nayi wiyama noon kanko yaquba resi woɓɓe caggal ɗum walla resi goɗɗo caggal ɗum saabu luural waɗi nde ɓe jidiro e Yusuf to leydi Misra moɓe gonduno ɗon ha Yusuf jaɓɓiɓe o ɓe gari kamɓe fof ɓe ndendi ɓe cujjani Yusuf o wiyama on ko gorgol mum Yusuf walla yummum toko so biyata ɗo laya kono wona defte kaali mbi ala ko caggal bammakko resu yi debbo goɗɗo ko on woni denduɗe e mabɓe ɓe cujjani mum gongol wi ala ko yummum annabi Yusuf kay e zatiyan biyeteɗo Rahil ko kanko Allah ummitini qabri makko o ari pour teddindemo e kadi tengtinde koyɗol makko ngol saabu nangue ngue wonde nene makko wadde noon yummakko Allah ummitini ɗum e qabri mum ari tawa ɓe cujjani ɗum ha kongol ngol wawa wonde haqiqa wadde noon konguɗi kewɗi gari hen no sifori fof ne sella ene wawi wonde Allah ɓuuri ɗon kadi Yusuf ɓuuri ɗon kañum hokkede ngal ɗon ɓuural Allah ɓurɗimo ɗon kanko kala hen ko wawi dañde to banggue ɓuural omo hande ko ɓuuri ɗum ngam moƴƴere nde Allah waɗimo moƴƴo Allah waɗimo muñƴo Allah waɗimo dewo Allah waɗimo kulɗo Allah waɗimo dentiɗo Allah waɗimo dogowo kala ko Allah yiɗa ha o wawi yettoyade fodde nde o yetti nde wadde noon ala hen foof ko jombi ala hen foof ko jombi ala hen foof ko wasi jombuɗi jaafa ɗon ɗum noon ɓayde ko noon eɗen gara e qisse he inchallahu taala oɗon jaafo en garino gurdam makko foof kanko annabi Yusuf ha ɗo bammakko en gummi Misra ha jaafo ɗon har ɗo ɓe gimmi Kanaan ɓe gari ɓe naati Misra ha garren falamma dakhalu ala Yusuf awa ilayhi abawayhi nden koreji makko ɗi foof wondude e bammakko e gorgol makko walla nene makko tokoso so mbi ko gorgol makko ko saabu ko joom suudu mum bammakko so mbi ko nene makko tokoso so wiyama ko laya on a yummakko jiido yumma baba wadde hay sinno ko bammakko resi on ko nene makko tokoso saabu e yummakko jiido yumma e baba enen fulɓe enen mbiya ɗam Allah adi ɗam dende wadde noon awa ilayhi abawayhi Yusuf tappi bamum en e mum o ƴettiɓe kamɓe fof o takkiɓe sara makko ko ɗum woni ko jangga alhamdulillah joni noon wa qala o wi o heɓɓiti o wiɓe kanko Yusuf udkhulu misra inchallahu aminin naate e leydi Misra so haajiɗo Allah oɗon kooli kon hooliɓe onon ko yimɓe ɓurɓe hoolade jeeɗon e goɗɗo natgol ngol natɗon e leydi Misra wora kule haybate kono hada dukhulu gayra dukhulil awwali nde won noon natgol mabɓe adana nde ɓe garata jiggade ɓe natade tigui rigui ha e nder leydi he joni noon ɓe bismako e dendagal leydi he ngol to ɓe gadda tan ko haaju addunoɓe ɓe bismama kono ɓe jottori ko banggue ngol ɗo no wiya bisimilla mabɓe haalaɓe ha wi certe koɓe jaññana hay sunno ɓe gardaki leydi ndi fof ɓe gonani lamɗo ɓe goɗɗani ɗon saabu ko ɓiɓe hande o Allah joƴina e jappere he alhamdulillah joni noon Yusuf wiɓe naate e leydi he so hawriɗo e welede Allah ko on hooliɓe e dendagal kala ko gañon yettora ko on nde won noon li anna nasa kanu yakhafuna min mulukin walla min muluki Misra yimɓeɓe foof e on dumunna ɓe cuusa ko wiyete laamu Misra sa hanniɓe laamu Misra no ɓe kulat way kono wiide saɗa woni nder Gambi wiide Yaya Jammeh ni hay sino ko Yaya Jammeh ko yettoyaki toon e ko banggue yeru so wiyama e nder Gambi sa wi Yaya tan yimɓe fof guiddat kala ɗum wiiɗa Yaya yimɓe guiddat ɓe mubɓonomo mbima ya deƴƴi o reftu hen mi hawri hen laabi kewɗi to nder leydi Gambi don noon kamɓene ko noon leydi Misra wano koɓe yimɓe hulanoɓe on saaha sa inni lamde Misra tan yimɓeɓe kulat waɗi nden kadi fala yadkhulu ahadan illa bi jibari
so hay goto natata e leydi misra he so wona koddiɗo mabɓe. Yusuf heɓiri wi naate oɗon kooli e dow koye mon onon e bandon en, saabi onon ko onon antum muluko ha onon laami leydi ndi, fala takhafuna min ahad, oɗon kule hay goto, onon hay goto on kulata, naate oɗon kooli bisimilla moɗon e leydi he ko onon jeeyi fof. ɗum waɗi fa dakhalu wa jalasa yusuf ala saririhi wa jalasahuma maahu. Yusuf jooɗi e danki mum walla mbiyen jonde mum, o joƴƴini kadi mawɓe makko ɓe sara makko ɓenne kadi o waɗaniɓe jonde ɗe ɓe jooɗi, kamɓe ɓe ngari ɓe jooɗi. alhamdulillah. ɗum waɗi wa rafaa abawayhi ala al arsh wa kharru lahu sujjada. ɓe hoddiri allah ɓooyani tan, jinnaɓe makko ɓe gimmi ɓe dari ɓe cujjani kamɓe jinnaɓe ɗiɗo ɓe, Yaquba e gorgol makko garduɗo e makko o, e kamɓe heddiɓe 12 ɓe dari ɓe cujji. ko Yusuf yino ko kay en mbi koyɗi annabaɓe ko gonga, fenade ala hen, kala ko ɓe ji ene woodi, ene woodi, ɗum sikki ala hen. wadde koyɗol makko ngol kala koɓe mbawno wadde ɓeydoro tan ko wonde sababu ha koyɗol ngol ɓeydo wonde gonga, ɓeydo tabiti. wadde noon koyɗol ngol woni fodde no yiruno ni, kamɓe 12 ɓe dari ɓe cujjanimo, ɓe gondi e nene mabɓe bam mabɓe. o wino ra'aytu ahada ashara kawkaban washamsa walqamara, o rutti o tengtini o wi ra'aytu hum li sajidin. wadde noon koyɗol ngol woni gonga, saabu nde ɓe tawimo ɗon ɓe jooɗi ɓooyani, ɓe gummi, babiraɗo ummi woni Yaquba, nde o immi hade makko imma taw Yusuf yeehi nder, watti comci mum, ari yalti bowal, dari huccite mabɓe, ne daarimo tan kanko Yaquba o immi o dari, o noddi kamɓe fof, o wi ngare jetten Allah, ngare jetten Allah, ngare jankina ɗen Allah, ngare cujjanen Allah, taw ko sujuude yankinare. ɓe dari ɓe kuccite Yusuf, kamɓe fof ɓe cujjanimo, kamɓe fof ɓe cujjanimo. wiyama ko sujuudu haqiqe ɓe cujjanimo, wiyama ala ko sujuudu tan nayanademo ɓe cujjanimo. ari hen konngol aqwalu kathiru, wiyama ko sujuudu inhinayi li anna wadahati jabhati wa no wiyete yo la wadaa jabhatin, wona wadde tiinde mum e leydi, wona wadde tiinde mum e leydi, ala. kono noon wa kana tahiyatun fi dhalika zaman ala adati muluki, lamɓe ɗum ko aada mabɓe e on ɗon saaha, ɗum ko aada mabɓe. saɗa salmini neɗɗo a wayno turotoɗo ni turoɗa, ɗum woni salminama ɗum, wona aɗa hokka neɗɗo jungo walla ala, a turot a wayno turotoɗo ni. eyyi so ɓooyi so tokkirtoɗa walla so wima tokkirtoɗa, ɗum ko aada mabɓe e on ɗon saaha, e on ɗon zaman ko noon ɓe calminirta kamɓe. kono noon ngol lokkol ngol ko gotel e konguɗi ɗiɗi, kono waqilal murad sujudun haqiqiyatun walla haqiqatun. wiyama noon ko muuyaɗo ko sujudu gonga e gonga. ɓe cujji kay ko so tawi aɗa juuɗe no cujjirta e leydi ni, ko noon ɓe cujjiniren annabi Yusuf. ɗum kay ko tiiɗe mabɓe ɓe jeeyi ha e dow leydi, ɓe pawi tiiɗe ɗe e leydi he, ɗum kay jiɓuya ala hen ni. kono noon kadi wiyama kadi wonde sujudu tigi rigui o, sujjude tiiɗe mum e leydi, on laatota ko sowona sujjande Allah. wiyama noon annabi Yusuf ɓe mbaɗimo comme no fundangue ni e on ɗon sujudu. ɓe darnimo ɗon ɓe cujjanimo, fof noon wona sujudu ɗaminade wonde ɓe cujjanamo wonde dewal walla kono ala, ɓe cujjinirimo ko yettude Allah e fodde no yiruno kadi, ɓayde ko annabi Allah fennatamo e koyɗol ngol yinogol, Allah tabbirni koyɗol ngol. alhamdulillah. wiyama noon sujudu malaikaji wonande ɓi adama, sa wiyama holko waɗi Yusuf ene weele sujudu bamum, pourquoi Yusuf ne jaɓa bamum ne sujjana ɗum, holko waɗi ma kawnihi akbaru minhu, te kadi laatade bam makko woni mawɗo e makko, te kadi wa kana al wajibu mura'atun lil adabi,
omo ene waɗɗimo kadi aynitade needi hakkude makko e bammakko. Pourquoi mo jaɓi bammakko no sujjanamo kanko Yusuf? on saha noon uji mami jaabe de bi anna hada bi amrin min allahi tahaqiqan liɗɗu ya Yusuf. ɗum ɗon sa yi ɗum woodi ko yamirore Allah subhanahu wa taala e kadi sellinde wona gonga koyɗol Yusuf woni gonga. ɗum addani babiraɗo sujjandam. nde won noon li anna ru'yal anbiya wahyun min Allah. nde wonno koyɗi annabaɓe ɗum ko wayi ummorade e Allah, ɗum ko wodata no sikki ala hen. wadde noon wona wasde yankinare addani Yusuf jabde bamum sujjana ɗum. on saha noon nde ɓe cujji ɓe gasni kanko Yusuf o heɓɓiti o wi wa qala ya abati hada ta'wilu ru'yaya, o wi ehema baba ɗum ɗo de woni facciro koyɗolam. koyɗolam ngol ko ɗum ɗo firti. qala ya abati hada ta'wilu ru'yaya min qabl, ɗum ɗo woni ko koyɗunomi gila ko adi, te kadi ko koyɗunomi ko qad ja'alaha rabbi haqqan, waɗani kam ngol ɗo konngol joomam ngol woni gonga. Allah waɗini kam koyɗulam ngol woni gonga. wa qad ahsana bi, kadi Allah kadi moƴƴani kam o moƴƴi fewda yam kanko Allah subhanahu wa ta'ala. iz akhrajni min as-sijn, ay tuma nde Allah yaltinimi e kaso. Allah moƴƴani kam tuma nde o yaltinimi e kaso. omo wawno wiide iz akhrajni min al-jubbi, kono o wiyani noon. fof dey ko teddinde mawnira makko ɓe gila ɓe kersude. omo wawno wiide wa qad ahsana bi iz akhrajni min al-jubbi, Allah moƴƴani kam tuma nde yaltinimi e woyndu, sabi ko kamɓe beydinomo nder woyndu so wi noon ɓe kersat ɓe koyat. kono noon o wiyani noon, o wi wa qad ahsana bi iz akhrajni min as-sijn, tuma nde Allah yaltinimi e kaso. o wasi haalde woynu nu sabi teddinde mawniraɓe oto ɓe kersude. aɗa andi yimɓe potata so wonani ɗum. sinno joni ko Mamadou Ibrahima Sow wonno tawno haali ko ɓooyi. yo wadde noon Allah nemini e dowam, addini mo haalde ɗum woto mawniraɓe kersude goram. nde wonno kadi nema mo Allah waɗanimo o, nema mo Allah waɗanimo ɓuuri jooɗade mo haalta ko waɗano kanko annabi Yusuf, ɓuuri ɗum. e te kadi o mandi ɗum wonata sababu ko ɗum ko laawol. mi haali ñande mbimi neɗɗo ko darotoɗa mbiya aɗa añana neɗɗo aɗa waɗa peeje woto hebde ko peeje ɗe mbattaɗe ɗen goni sababu hawo yawa yettade ko fonno dañde ko. an noon tawa famani cikka gonɗa koye haddemo, taw gonɗa koye walludemo no ɓeydori yawrude e newade. wadde noon alhamdulillah o wi wadde jomam moƴƴani kam tuma nde yaltinimi e kaso, te kadi jomam moƴƴani kam moƴƴere wonde holnden o jaa bikum min al-badwi, jomam addi on ɗo am ɗo, o itti on e baadiya woni gure men to. Allah moƴƴani kam saha nde yaltinimi e kaso. Allah moƴƴani kam saha kadi nde garɗon oɗon dummi gure men oɗon gari ɗo henna. ɗum de ko moƴƴereji ɗi Allah waɗanimi jomam subhanahu wa ta'ala. kono noon min ba'di an nazagha ash-shaytanu bayni wa bayna ikhwati, kono ko caggal noon nde seyɗane bonni hakkudam e musiɓɓam ɓeeɗo. caggal ɗum de Allah moƴƴitani kam hakkudam e musiɓɓam ɓe. Allah yaltini kam e kaso mo gonnomi o, e nder ko jaltumi ko kadi Allah addi on ɗo henna, min koye Allah moƴƴani kam. inna rabbi latifun lima yasha. jomam de ko newaniɗo kala ko haajani emo haajani ne wuya kanko Allah subhanahu wa ta'ala. innahu huwal alimul hakim. Allah ko gando tago muɗum, Allah ko karallo e kuule mum e golle mum. ko ni ɗum sifori. ndeysan omo haala ɗiɗo haalulaji bandi ko ɓe fof no dari arɓe ɓe ba makko e nene makko walla gorgol makko e dendagal mawni ko en e ɓesgu mumen fof, kamɓe fof taw ɓe jibini, kamɓe fof ɓe gardi ɓe dari. ñande hen koɓe capanɗe jeeɗiɗo mbiɗen e ɗiɗo, lurama wiyama ala ko capanɗe jeeɗiɗo e tato, kamɓe fof eɓe dari e yeeso mabɓe. ɗum ɗo fof Yusuf ne haala jiida kay e lamɗo o e galle mum e bandu men e dendagal leydi ndi tawnoɓe. ɗum ɗo golli ko e yeeso mabɓe kamɓe fof. o haali kaɗo haala. alhamdulillah Yusuf haali kaɗo haala. kono noon bam makko kanko Yusuf nde ɓe ngari
o honni ɓe ɗon e leydi misra bamma ko wurti ɗon caggal nde ɓe naati misra duuɓi 24 bamum Yusuf wurti ɗon duuɓi 24 wiyama ala o wurti ɗon caggal ɗum ɗo caggal nde o jaɓɓodiri e Yusuf ɓe guurdi ɗon ko duuɓi 17 wiyama kadi ɗum ɗo ɓe guurti nde ɓe ceerti nde noon wiyama ko duuɓi 18 kono ngol kongol sellani sertudeɓe ha nde ɓe jiidiri duuɓi lombiɗi ɗon ndi wiyama ko duuɓi 4 wiyama kadi ha ko duuɓi 6 joni noon ko ni ɗum sifori kono noon ko laaɓi tan nde ɓe jiidiri ɓe jaɓɓodiri kanko e bammakko ñiiɓi ɗon duuɓi 24 wiyama ala ko duuɓi 17 on saaha noon sababuyeji mayde ari e babiraɗo o nde sababuyeji mayde ari e babiraɗo o wasiyi annabi Yusuf so tawi mima yi tinno nawtam to mamma en to mbirnoyami toon nawam to babam Ishaqa eyi mbirnoyami toon on saaha noon ndeysan nde Allah tami fittanu makko kanko annabi Yaqub Yusuf ƴettimo nawtimo ndeysan to leydi Sham nayimo to bam makko Ishaqa leliɗo mamum annabi Yusuf jibinɗo Yaqub o toon o nayimo o wirnoyimo toon caggal ɗum o rutti leydi Misra kanko annabi Yusuf wiyama caggal nde bam makko maayi o ñiiɓiɗo leydi Misra ɗo duuɓi 23 kanko annabi Yusuf alhamdulillah wiyama ko duuɓi 23 o ñiiɓi caggal bam makko kanko annabi Yusuf caggal ɗum ndeysan walamma tamma amruhu wa alima annahu la yadum qamat anani de nafsahu ila al maliki daimi ndeysan nden timmi gurdam makko timmi habaru makko o andi kanko o duumata ko jahowo o jebbili hoore makko fewde laamɗo duumiɗo mo ganduɗa laamu ni duumi o ndeysan eskey ko noon bamma ko mbiɗen nde rutti e joomum o nangi ɗum o waɗi ɗum e wakande ndeysan ɓe jeehi to leydi Sham ɓe jeehi ɓe mbirnoye babiraɗo o ndeysan kono noon mayde bammakko kanko Yusuf bammakko Yaquba mayde mum ene hawri e mayde bammakko tokoso bappaño makko bireɗo Isu on e bammakko jiido yumma e baba on wona gandaɗo tigui wona jangtaɗo tigui rigui e deftere he o Yaquba tan woni jangtaɗo ko oɗo woni mo lurdunomo hewno habde kanko annabi Yaquba ɗum woni sababu ha o ummi to wuuro mabɓe o fayi Filastin o fayi to kaw makko Laban o woni toon ɗum woni sababu o ƴami toon ɓe ene jeeya hen yummo annabi Yusuf e mawnu ene wiye Layya ko oɗo jibini ɓen ko sababu ne wasdemo hawrude oɗo ɓe kaɓa ko heewi o ummi galle bam makko o fayi Filastin to kaw makko Laban kanko annabi Yaquba o woni toon ha Allah waɗi o resi ha o jibini ko ɓuuri hewde e ɓesgu makko ko nden ummi toon o faati galle makko o hooti to ummino to ko e ngol lawol noon ɗon e dow lawol he ɗon Bunyamin jibina wadde noon oɗo mo ronkuno hawrude tigui rigui omo heewi habde e muɗum woni sababu o yeehi to kaw makko o wonoy toon o aynani ɗum fodde duuɓi 7 oɗo mayde mabɓe woni saaha goto kanko annabi Yaquba wadde mayde makko nde o maayi ɓe donimɓe nayimo Sham hawri kadi e oɗo ene maayi woni mawni ko mo jiide yumma baba kanko annabi Yaquba ɓe jibdina ko e reedu goturu kadi ɓe birnida ko e ɗabri gotiri kanko oɗo Isu kanko Yaquba jiide yumma baba kam jibdina e reedu goturu kamɓe kadi maydi saaha goto ñalawma goto kamɓe ubbida e ɗabri gotiri kamɓe ɓeɗo ayino Allah waɗirta Allah ko joom kawisaji no feewi Allah ko joom kawisaji joni noon kanko annabi Yusuf o ummitima to Kanaan to Sham leydi Sham o ruttima leydi Misra
ndeysan o rutti e laamu makko o jottoyi toon caggal nde bammakko maayi o jotti e laamu he mbiɗen fodde duuɓi nogas e tati duuɓi nogas e tati ɗi noon timmi kankone o andi hankadin ko rokkono ari e timmude o naatani ñaagade Allah moƴƴere o manta Allah o gasna o ƴeewa ko Allah tottimo ko o haala Allah waɗani kam ni waɗani kam ni waɗani kam ni o rutto o ñaago Allah ni jimmi mbaɗami ni jimmi mbaɗami ɗum noon ko ɗo kandeten banda gadiɗo natanen banda ɗimmo inchallahu taala en jokkiten ko heddi mana e qissa annabi Yusuf inchallahu taala